yamde sappo e tati Libreville lamorde Gabon. Ummuba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on salminama bisimilla mon e o kabaru me e ñalormat o toɓɓe e mawɗe ɗe Cameroun pape Léon 14 o horejo diina nasarankoɓe no jokkiti hande nguncilu makko e ngal diwal Douala ko ɓuuri ujune temeɗɗe jeego jaɓɓike mo fandare nde ko domugol o horejo diina du'a tentini ko yowiti e ɓurtu e nokku maɓɓe. Gabon Alain Claude Billy Bin Zé e fawama e juuɗe tawo o lundiɗo laamu no tumira jiiɓo e jawle e bonnugo laare Alain Claude Billy Bin Zé wonuno laabi hewɗi jagorɗo ha hewta hoorejo gouvernement Gabon e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e tati. Sénégal ɗannotoɓe temedere e capanɗe tato e ɗiɗo faabaɓe e faabama e ɗe balɗe e yawtuɗe ko ɓe halfinaɓe kisal maaje woni ko walliti ɓe ɗanniyankoɓe falanoɓe yahugo leyɗele Europe ɓe faabaɓe naɓama ka dakorde e denagu amical Faye Gassama ɗo e Dakar. Faymenion bisimilla mon ka RFI fulfulde ko adi fop mais andinayi on wonde e o kabaru ko Cameroun woni ko udditirte pape Léon 14 woni e ko hewti e nokkure nde e sengo kañum ngu e jiilu e makko hande e sengo ka woni yimɓe hewɓe woni e ko jaɓɓimo. Mariam Mumini mi salminima. Salminima ummu. Nama kam wonani e Douala kon woni ko fewndi e nokku on. Pape Léon 14 yewti wuro Douala hande ɗeɗe jam sappo fajira kadi gouverneur jiha ka Samuel Dieudonné Baha kanko jaɓɓimo ha jippirde piroje hawtade be monseigneur Cléda Samuel mawɗo diina ka ha wuro Douala ɓe dinanko'en ɗuɗɓe on noon bo ummatore ɗuwunde masin jaɓɓimo ha ɗon hakkunde jipporde nde ɓe daldal jaɓɓuma ha yimɓe ko ɓurata ujune jeego ɗon reeni mo o saali pattule ɗuɗɗe Newton aéroport Elf Engrais Yata kadi sera laabi ɗi fuu yimɓe ujuneji ɗo jeeri ɓeɗo jaɓɓa mo ɓeɗo hellana mo o hewti daldal jaɓɓuma haa ɗo kadi o tawi jaɓɓama ka ɓurti ɗuuɗugo diga bawɗi jimi siyasaji bokaali bojjiji ko moye ɗo holla sewo mum no waawi koɗo o jaɓi jaɓɓama ɗo juuɗe ɗiɗi o deko o waɗana lesdi Cameroun do'aji ɗuɗɗi o do'ani ɓe kadi dillani leerɗi ɗiɗi oɗo do'ani ɓe jonde jam narral ɓamtare faggudu kuuɗe derke'en ɓe kuuɗe ɗuɗɗe fayinta ɓaawo ɗon jonta kadi o hewti saare ñawndigu catholique Saint-Paul ha oɗo do'ana ñawɓe o andini bo na ñawɓe ɗo tan o do'anta oɗo do'ana ñawɓe duniyaaru fuu no ɓe heɓiran jamu to o jaɓɓitan wuro Douala ha asirare nde nden o hewta wuro Yaoundé.